noon kadi attabi'una lahum, yani jokkuɓe ɓen ɗon ɓen bi ihsani no moƴƴiri, wa tabi'uhum e jokkituɓe ɓen ɗon ɓen, yani tabi tabi'ina on. Wal a'immatu e almamiɓe ɓen, min al muhaddisin immorde e fillotoɓe hadiseje ɓen, wal fuqaha e jomiraɓe defte fiqhu ɓen, kullum ɓeɗo fop wasafullaha, hiɓe sifori Allah bima wasafa bihi, ɗum ko o sifori nafsahu hoore makko, wa wasafahu bihi, sifori mo ɗum rasuluhu neɗɗo makko on sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yajhadu, ɓe yeddali shay'an hay fus min asifati, sifaji Allah ɗin. Wala qala, wi'ali ahadun hay e goto minhu e maɓɓe, inna zahiraha, ko feeñi kon e inde Allah ɗen e sifaji makko ɗin, ghayru muradi, wona ko fanda kon, wona ɗum woni ko fanda. Wala annahu, o wi'ali kadi wondema ɗum yulzimu, no waɗɗina, min isbatiha, e tabintingol inde Allah ɗen e sifaji makko ɗin, at tashbiha, nandingol mo e tagu makko ngu. Hay goto maɓɓe kamɓe almaɓe ɓen kadi wi'ali mo tabintinani Allah ko tabintinani hoore makko, hara o nandinimo. Bal ko woni ankaru, ɓe yeddima, ɓe mettini ala man qala dhalika, e ɓen wowluɓe ɗum. Ghayatal inkar, hattirde e mettingol, fa sannafu, ɓe wallifi defte, fi raddi, fi jabagol, fi ruttugol hadhihi shubuhat, ɗiɗo jiɓayeji. Al musannafatul kibar, ɓe waɗi defte wallifaɗe mawɗe, al ma'rufa, andaɗe, al mawjuda, tawodaɗe, bi aidi ahli sunna al jamaa, hiɗe juuɗe ahli sunna al jamaa. Qala Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa hadha kitabullah, o wi nde ɗo ko deftere Allah nden, min awwalihi, gila ka fuɗɗode mayre, ila akhiri, ha ka sakkitode mayre. Wa sunnata rasuli, e sunna nelaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam. Wa kalamu sahabati, e haala sahabaɓe, wa tabi'ina, e hikkiɓe sahabaɓe. Wa kalamu, e haala kadi sairul a'imma, dendagal almamiɓe wona ɓe ñentinede ɓen. Mamlu'atun, hiɗi heewi, kulluha, ɗiɗo fop, bima huwa, ɗum ko woni nassun, ko bindi, aw zahiru, ma ko ko feeñi. Anna Allah ta'ala, wonde Allah to ɗon, fawqa kulli shay'in, himo sengo dow kala hunde, hay goto ko woni dow makko ala. Ko ɗum woni ko tabi. Wa annahu, no kanko, fawqa al arsh, himo ka hoore arsh, fawqa samawati, mo ka few dow as-samawuji, mustawin, mo fotondiri al arshi, ka hoore arsu makko. Misla qawlihi ta'ala, marde ka ɗum ƴetta, wano ka Allah to ɗo wi, ilayhi, ko ka makko yas'adu ƴawata, al kalimu tayyibu, konnguɗi laaɓuɗi ɗin, wal amalu salihu, e golleji moƴƴi ɗin, yarfa'uhu, o ɓanta ɗi, o naɓa ka makko. Ɗum no holli ko dow o woni. Par ce que o wi yas'adu, ƴaway. O wi kadi yarfa'uhu, o ɓanta ɗum. Sina ɗum, o jaɓanay noon ti, simo ka leydi ga, no o jaɓanay noon ti, kadi ka leydi ga. Wa qawlu ka wi ta'ala, wa qawlu ta'ala, e kala to ɗo wi, ya Isa, inni min mutawaffika, miɗo hunne. Ya miɗo hunnane kon fodno ma ko wonde heferaɓe nangatama. Wa rafi'uka, miɗo towne, ilayya, mi adde ka nga. Ɗum holli, wima mi townete, mi adde kam woni ga, holli min towno ma on ko dow mi woni ka. Ay. Wa qawlu ta'ala, e ka Allah wi, bal ko woni rafa'ahu Allahu, Allah ɓantimo kanko Isa ilayhi ka makko. Holli ko dow ton waɗi. Wa minhu qawluhu, no jeeya e mum ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, zil ma'arij, o wi jomiraɗo ƴawruɗe. Ta'rujul malaikatu, malaika ɓen no ƴawa, war ruh, e kañum ma e wondude e Jibril, ilayhi ha ka makko. Ha? Ɗum holli ko dow o woni. Wa qawlu ta'ala, ka Allah wi, yudabbiru al-amra, mo toppito fiya kuuje ɗin, ma mo toppito yamiroje ɗen, minas samai, ɗe immo ka asama, ila al-ard, ɗe ara ka leydi. Mo toppito yamiroje makko ɗen, kala ko watta iwra ka kammu ara ka leydi, summa ya'ruju ilayhi, hooti ƴawta kadi yaha ka makko. Ayi, holli ko ton kanko woni. Wa qawluhu ta'ala, ka Allah subhanahu wa ta'ala, yakhafuna, wi malaika ɓen no hula, rabbahum, jooma maɓɓe, min fawqihim, won ɗon sengo dow maɓɓe. Ala jan shahid. Wa qawluhu ta'ala, ka Allah wi, huwa alladhi, kanko woni on, khalaqa lakum, tagan ɗon, ma fil ardi, ko woni kon ka leydi, jami'an fop. Summa stawa, hooti o fotondiri, ila samai, ka sama. Wa sawwahunna, o fonni ɗi, sab'a samawati, e samoji jeeɗiɗi. Wa qawluhu ta'ala, e ka Allah subhanahu wa ta'ala wi, inna rabbaka, inna rabbakum, no joomon, alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, thumma stawa ala al arsh. Hooti o fotondiri ka hoore arsh. Yughshi layla nahara, himo buumira jemma o ñalorma o. Yatlubu hasisan, jemma ɗaɓɓita ñalorma no ko yaawi, ñalorma kadi no ɗaɓɓita jemma ko yaawi. Wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, ɗum ɗo fof no elta e yamirore makko. La ilaha illa huwa, Ala lahul khalqu wal amr. O wi faame ko Allah woodani tagugol ngol, ko kanko kadi woodani yamirgol ngol. Nde tawi kanko tun tagata, kanko kadi yamirta, wiya waɗe ɗum, acce ɗum. Tabarakallah, Allahu barki Rabbul Alamin, jeyɗo tago e fogo. Nokku goo wi, "Inna rabbakum", jooma mon, "alladhi", ko on, "khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, thumma stawa." Ay hooti o fotondiri, ko ɗum woni o wonoyi ala al arshi, ka hoore arsi makko. Dabbirul amr, mo toppito yamirooje ɗen fof, ɗum kala yaara ka yaarata ɗon. Ma min shafi'in, alaa tefanayɗo hay gooto, illa min ba'di izni, sina ɓaawo nde Allah duŋinani on tigi. Fa dhakara tawhidayn, Allah no janti tawhiidiji ɗin ɗiɗi non, rububiyya e uluhiyya. Fi hadhihi al-aya, oɗo aya, wa qawli ta'ala, ko Allah wi ɗon, "Allahu alladhi", ko Allah woni on, "rafa'a as-samawati", townuɗo asamaji ɗin, "bi ghayri amadin", ko aldaa e tugaale, "tarawna", hiɗo reeni, yani kammu ngun ngu alaa tugaale. Ko mastawa hoti o fotondiri non ala al arsh. Wa qawlu ta'ala, ko Allah wi, "Tanzilan", o Qur'ana ko jippiɗo, "mimman", immorde ka on, "khalaqa arda", taguɗo leydi, "was samawati al ula", tagi asamawji towɗi ɗin. O wi Qur'ana on ko jippinde, holli jippindo nde on ko dow woni ka. Donc ɗum ɗo fof ko seede. Ar-Rahman, o wi kanko huuɓa yurmede on, alal arshi stawa, kaka hoore arshi makko o fotondiri. Wa qawlu ta'ala, ka wi, "Wa tawakkal", wakkilor, alal hayy, e dow wurɗo, alladhi la yamut, on mo maayata, wa sabbi, subbinoɗa, bihamdi, yettugol mo, kafa bi, yonimo kanko Allah, bi ibadihi, bi junubi ibadihi, junubu jiya makko ɓen, khabiran, humpitiɗo. Alladhi khalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam, thumma stawa ala al arsh. Hooti o fotondiri noon ka hoore arsi makko. Ar-Rahman, fas'al bihi, toromo, khabira, ko kanko woni humpitiɗo on. Wa qawlu ta'ala, ka wi, "Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam, thumma stawa ala al arsh." Ɗo kadi o wi, "Thumma stawa ala al arsh. Ma lakum wala nawm min dunihi min waliyyin wala shafi', afala tatadhakkarun." Yudabbirul amra, mo toppito yamirooje ɗen, mina samaa'i, ɗe iwa ka samaa'i, ilal ardi, ɗe ara ka leydi, summa ya'ruju ilayhi, hooti ɗe ƴawta kadi, ɗe hoota ka makko. Fi yawmi, e ñallal, kana, laatike, miqdaaru, eɓɓoore maggal, alfa sanatin, ko duuɓi 1000, mimma ta'udduna, e ko kontoto. Yani ko malaika ɓe jippinta ɗo yamirooje, so ɗum waɗi ɓe ƴetta ga kadi goɗɗum ɓe ƴawna ka kammu. Ɗum si ko goɗɗo waɗayno ɗum aller retour ɗo, ko duuɓi 1000 waɗayno ɗo. Wa qawlu ta'ala, ko Allah wi ɗon, "Huwa alladhi", kanko woni, "khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, thumma stawa ala al arsh, ya'lamu ma yaliju fil ard, wa ma yakhruju minha, wa ma yanzilu minas samai, wa ma ya'ruju fiha, wa huwa ma'akum ayna ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir." Ɗum ko suratu Hadid. Wa dhakara, o janti, umuma huɓitugol ilmihi, gandal makko ngal, wa umuma huɓitugol qudratihi, kattande makko, wa umuma huɓitugol ihatatihi, ko ɗum woni huɓindanɗe makko ɗen, wa umuma huɓitugol ru'yatihi, gol makko ngol. Wa qawlu ta'ala, ka wi, "A amintum", hiɗon hooli, "man fis sama", ay, ene onon ɓe ka leydi ɗo, waɗi si ɗon bonnude yedda Allah, hiɗon hooli on wonɗo ka sama, ɗum holli ko ton o woni. "An yakhsifa bikumul arda", nde o mutinta on e leydi ndin, "fa idha hiya tamur", ta leydi ndin no mu yiilo. "Am amintum man fis sama", ka ɗon hooli on wonɗo ka sama, "yursila alaykum hasiba, fa sata'lamuna kayfa nadhir." Wa qawlu ta'ala, ka wi, "Tanzilun", nde ko jippinde, "min hakimin", immorde ka on ñeeñuɗo, hamidi, yettaɗo. Holli jippinɗo nden ko dow ga woni, ko ɗum waɗi so wi ko jippinde immorde ka on ñeeñuɗo, yettaɗo. Wa qawlu ta'ala, ka wi, "Tanzilul kitabi", jippagol deftere nden, "min Allahi", ko immorde ka Allah, al azizul hakim. Wa qala Fir'aunu, Fir'auna wino, "Ya Haman", holli hay Fir'auna mo settino Allah ko dow ga woni. O wino hay ko, "Ya Haman, ibni li mahnan sarhan surur", yani waɗanan étage. "La'alli", no gasa, "mi ablughul asbaba", mi yottoto ka dambuɗe, mana ka laawi. "Asbaba samawati", dambuɗe asamawji wala. "Fa attaliya", mi ƴellito, "ila Musa", mi yaaka reweteɗo Musa on. Ayi, mi ƴawoya, mi yaaka reweteɗo Musa on. Ɗum holli Musa ɗi yeetike Fir'aun, reweteɗo makko on ko dow ga woni ka. Way hay Fir'auna tigi no anndi hari Allah ko toon woni, ko ɗum waɗi fi mi ƴawa, mi yaaka reweteɗo Musa on. "Wa inni mi la adunnu", miɗo sikki Musa o kadiban ko fenowo. Intaha, ko ɗo lanni kalamu haala makko kanko Ibnu Taymiya rahimahullah. Qult, oɗo o min mi wi'i, wa qad zakara, jantike al a'immatu almamiɓe rahimahumullahu ta'ala, fima sannafu, e nder ɗen deftere ɓe walli fi raddi, fi ruttugol, ala nufati sifati, e ɓe riwoɓe sifaji Allah ɗi, e jahmiya, e moɗe jahmiyankoɓe, wal mu'tazila, wal asha'ira, wa nahwi, e nanta e ɓe maɓɓe, aqwalu sahaba, yani mo addi, mo janti konnguli sahabaɓe wa tabi'in, hikkiɓe sahabaɓe. Wa min zalika, no ɗum ma rawahu, ko filli al-Hafizu Zahabi, Imamu Zahabi, yani fi kitabil Ulu, e deftere makko no e Ulu. Wa ghayr, eh? Wa gayri, e ko wonaa ɗum ɗon, e ko wonaa kanko kadi, bil asanidi sahiha, hara koye tuugorɗe selluɗe, an Ummi Salamata zawji Nabi, no egga Ummu Salama sonnaajo Annabiijo on sallallahu alaihi wasallam. Annaha, wonde nene Ummu Salama, qalat, o wiino fi qawlihi ta'ala, kala wiɗo Arrahman ala al-arshi istawa. Qalat, yani o wi al istiwa'u, ko wiyete fotondirgol, ko gayru majhulin, wona ko majjano, yani goto ɓe no andi ɗum. Wal kayfa, kono mbaadi ndi, gayru maqulin, wona ko haqqilte. Eh? Innama ɗo goɗɗo naati ka galle mum, o fotondiri ka nder galle makko, hiɗa ka yaasi. Haɗa ɗa andi mo ka nder galle, kono anda noon, imo jooɗi toon, imo dari, imo waali, ko honɗum woni wadde? Ko ɗum waɗi so wi wal kayfa gayru maqul. Mbaadi ndin goto haqqilta, famata. Wal iqraru bihi, tabintingol ɗum ɗon imanu ko gonɗinal. Wal juhudu bihi, yeddugol ɗum kufrun ko keferako. Rawahu Ibnul Mundir, wal Lalka'i, wa gayruhuma, e ko wona ɓeɗo ɗiɗo, bi asanida e tugol sihah selluɗe. Qala wi wa sabata tabiti an Sufyan bun Uyayna, rahimahullahu ta'ala, annahu qala, wonde o wi, lamma sa'ala, nde landino Rabi'atu bun Abi Abdurrahman, on landino mo kayfa al istiwa, ko honno woniri fotondirgol makko ngol ton. Qala wi al istiwa gayru majhul, ko wiyete fotondirgol kon goto majjaka ɗum. Wal kayfa gayru maqul, kono mbaadi ndi honno fotondiri ton, ɗum ɗon goto famata. Wa min Allahi risala, ko ka Allah nelal ngal immori. Wa ala rasuli, ko nelaɗon waɗɗi al balagu yottingol ngol. Wa alayna no waɗɗi at tasdiqu gongingol nelaɗo on. Wa qala Ibnu Wahab, Ibnu Wahab wi, kunna, men laatino inda Malik, meɗen ka Malik. Fa dakhala, naati rajulu gorko, fa qala, wi, ya Aba Abdallah, Arrahmanu ala al arshi istawa. O aya ka Allah wi ka hoore arshi o fotondiri. Kayfa istawa, ko honno o fotondiriri ton? Fa atraqa Maliku, Maliku uggini rahimahullah. Wa akhadathu, nangi mo, arrahda. Ko ɗum woni, ngulendi ma, ma pande. Wa qala, wi, Arrahmanu ala al arshi istawa. Kama wasafa nafsahu, mo fotondirri to wano o sifori hoore makko non. Wala yuqalu kayfa, wiyatake non ko honno. Wal kayfa anhu marfu. Wal kayfa mbaadingol ngol anhu gay ko immori ka Allah marfu, ɗum ko ɓanta ɗum goɗɗo anda. Wa anta an sahibu bid'a, o wi an o landiɗo ko a joom bid'a. Akhrajuhu, ɓe yaltini o yani, nde yewtere ɗo, rawahul Bayhaqi bi isnadin sahihin, an Ibn Wahab. Wa rawahu, no filli ɗum kadi, an Yahya bun Yahya aidan, wa lafzuhu, wo fillaye makko on kanko Yahya bun Yahya, ko wino al istiwa'u ghayru majhul. Ko wiyete fotondirgol kon wona ko yimɓe ɓe majja. Wal kayfa, kono mbaadi ndi ghayru maqul, wona ko famete, wona ko haqqilte. Wal imanu bi, gonɗingol ɗum ngol, ndo wajibun koko waɗɗi. Wa su'alu anhu, landagol fi ɗum, bid'atun ko bid'a. Ceeɗo.